an ko kaw adde galle won do tudum ko ami mi nuru ami fudo nande nande babon hollo ami ari be sudam fadaani ga ham yedum fitni watti hen an suudu mandu masla ma o ni mawni mi maslayam mawnani en famdi elle les ɗum ko haajum wondi tan hen la amin man ngel ɗo jil Allah addi ngel ɗo ha joni engel naata nder suuɗe engel santude engel yiiɗo ko ngel moftade ko ngel waɗata nder suudu ko ɗum ɗo nawata ngel nder suudu mi jaabi en tout cas kam min haaldora e makko kadi wona haaldude makko watti wiide ko woni ɗo e galle he ko bébéyam soodi hay suudu ma ndu marlama ha o ko bébéyam soodi bébé makko no bébé makko soodima gorko makko soodi ko woni kaw suudu ko kaw kanko suusi haalde ko kaw suusa haalde ɗum min ami min fuɗɗo naññidemi mono wiya omo naññimi min ko naññi ham ɗo hane galle o yoni e ɗum fof wa noon yejji ɗum kadi mbasa wattude maggel haqqil sabu ɗo joni so haalima nder suudu ari haali gen foti wonde ka battude maggel haqqil comme nura yewta kalta noon way ɗum mboɗo wattemo hakkille noon way guel an ko wani wattamo hakkille ami ko kañum wattemo hakkille ɓe ƴeewno gonirmi e wonde ñalde wonde no mbadir nar suudama ya en nar en yahan ya en yalta eyi ndew haalam ma nde sa moftine ɓerde ma wayi hay goto haalnani he batte kono so ari haalni kam foti wonde ka battude maggel haqqil ɗum ɗo joñal ngel to ari kam gila Allah addi ngel a yino ngel wayi wattano hakkille wattane makko hakkille tawi min boni woni kadi probléme o gondi mo tan moƴƴi kono woto wi kadi o ara kadi on ɓeydinami kadi adi probléme aji mo gondumi ɗi sa battude maggel haqqille kadi so tawi ngel haalnima nder mokko ɗum haqqille ma après nde ƴam mbasa haalande meɗen nura gaji min andi wattemo hakkille yo haat place makko anda to foti haade wasde passé ni mam yehude makko moƴƴi o galle he probléme so wonani baba tan wona rewɓe ƴeewi caɗele a wawa haalde kadi ƴeew solution mi yaltata Bijam wona seeri boy amen mbaɗɗa ha seeli jam tan mawɗum ɗum tan mi nani kaw ari wiya addi debbo addi kalis addi debbo ko an won seeri amen o an o kay a min komi seeri kaw minen kaw komi musidɗo komi sehila min hooram ka seeri boyam min e kaw ndiyam sota hakkude amen komi sehilam no feewi an haka haala ñangguide an man jiiɗa mi haalanma min e kaw komin mbaddanno ho tomin jadanno to kaw ala fof tomin jarani min jaran jewdi geeluji min jaadi soringu min jaadi fumi ha dembour min jaadi jamwel kadi min paari ha madina toroɓe non mbiɗa noon woori ke moƴƴi ha kaw ara a waɗa ndem 16 jooɗɗen wona yewtude haɗa mako arde to jooɗoɗa ɗo e bowa toute façon ane kan fo wonnani ya jooɗo yaltu no mbattama no mbirama yaltu yawno aɗa heɗode no mbirama eyi e moƴƴi a jarama mbaɗoɗo kaala jomjoɗa woni hoya wonni samdorede ɗo arti kaw hannde so tawi on ɗo hannde sali mo hal ko laaƴi hannde ya fam kala mon fof ko woni suudu joom galle mum joom galle wadda ɗum
ya anda ɗum kadi fotani hedde mbasa tan wonde sunsunude al naala suuɗa ɗum nder kay taw ah min ko mbimi ko ko nandi minar kalmi rek par ce que ko gorkam soodi fof kanko avant komo heɓa ko min fonno heɓde ha para ko mbimi ko ko nandi de rek mbi bebbe ma ko ɗum nanduma ganda taw ko ɗum o nanduma o fontima ya fam mon fof so tawi konko sodanma tawa suudu ma hono on e poste ɗon poɗɗa wattude hen haqqille fama o e poste gonton min soodi ɗum so wimo kanko soodi hay patto sooda hay to leltoɗo min soodi ɗuɗɗota so tawi battala o waɗi he galle oɗon ñaama oɗon jaa ɗo gonɗon ɗo wona kam wahiri ɗo jiɗɗon jonano aka para haalde haydara ɗum o haalanma wadde on tawi min amin ñaama amin jara ha joni kadi o tawtimi o ñaama on gari kadi on continue amin ñammino amin jarno kaw ko tawi ne ligge ha fewi no jiɗɗeno kanko dépasse galle o kanko jogui fof ko kanko jogui so wonano kanko de on ñamta on jarta cause makko allah e makko minen min kon probléme kaw hay ɓiɗɗum gokku waɗani ɗo de ganda ɗum allah yam sa sikki ko wonko waɗi a funti hoorema mata wona ɗum o homtuma adduma ɗo hen hay batte alnama ɗo ganda ɗum ɗon allah e ma an aɗa jooɗi ɗo a ligga he wonani hen dara mbiya allah e debbo ma ko naafigi so wonano naafigi ko hata ko haali ko tan haalde mbasano woto joom suuɗam ɗum joom suuɗum ala juuɗe suwaɓe han kaw hoorem suusa waɗima an waɗata a bonanne worom nan yep a wiyatami haalnade yep kaw ko suusa ko wona an wiyata nelata yaw ina arana yaw waɗami dépassé kaw waɗani dépassé an o nelata cuuli tuusel aɗa waɗami dépassé yiiɗa dani de ganda ɗum ɗon abe wona min kalanta kana d' accord refti minen haala jamma haala suba ngara oɗo kaala rek erde kanko pewndade fofko bebboyam fewi kaala rek haala rek darala ko mbaɗɗa ɗo rek heɓa haala a yiɗi ɗum a yahat liggoyo ɗum kanko yiɗi yimo aɗa waɗi amon ɗo rek ɗum Assalamu alaikum ɗiyam yo yande hawre tella wona sellem mbaɗa tambe alhamdulillah tala jam tede yande hawre tellani so an tefinoma jinnani ha jalta janggo so Allah finnede dow jaam ko jeeyi comci kokoriɓe ko yiɗi gokkona an faami bab min mi wawa ɗum de bab min ɗum addanim ɗo mi nanayi kuppugol addanim ɗo wawa ɗum bab an aɗa selli min kuccitade wiya ɗum addanima ɗo en an a yejiri mi won joom galle o mala a yejiri min jimin kaw sa jibini kaw rek babbo wuppat i ko adduma ɗo resede addi ham ɗo resede adduma ɗo eyi guppol wona e resede jeeya debde wona e resede jeeya ƴogol wona e resede jeeya guppol nene dewgal ƴogol nene dewgal debde nene dewgal fittude nene dewgal ha nunede nene dewgal sa wi joni an a wuppanta kam an joni min sa uppana hol guppunomi min no garɗa ɗo nde mboɗo jaɓɓoma mboɗo ɓuusuma mboɗo teɓɓoma mboɗo wima hayyo mi malami dañi foftinowo nde he ɓeydima dañde ko tampinowo ono kam holko woni ɓe rewɓe hannde haydara ala nafata haydara ala liggoɗon ha mo mbiɗa hayyo a malama fof nde ɓuuri bonde nde ko daɗi min fof orfatam malla a yejiri min woni joom galle o a yejiri min jibin kaw eyi joni noon sa jibini kaw rek mi wuppat a wuppantama min mi wawa ɗum baba onon chaque jour wuppu def wat fof wona bawɗo ɗum baba wonani ɗo pour mboɗo wuppa mama defa mama ala ka gasi baba resat min ko bibboyam resi ham de min ala resani mi sawaɗa wiye ɗo wuppanam waɗɗom sa yiɗi ɗum baba resat nde kumba res ala ka gasi ande ba joni kay ka gasi min ma kadi ha res dewgalam diyani hunuma comme jinnade ma res baba kumba yo yarno yafude a yewa him yeyimo joom galle ma nde kumba ene semori kumba nde hene semori kumba nde ko kalanama e kumba fof nde ko an bonen fof woni koye ma an woni haydara sa nani haydara woni an woni tan nde kaw addinma kaw addamin nde ko bone
nde kumba ne wormo semorde ma won ter ayani sa baba nani baba daju baba ana heewi haalani baba mi dejjat sukkonen baba ɓaade kay koye mon mi dejjat min kay ndehe min ndehe min foftade komi borat ha min noon kaw so ari mamin andin kaw jeeya galle o an gandinami kaw jeeya galle o an haala ñalawma haala jamma haala subaka sa kono yiɗi minima yahat haɗon ƴewya debbo min baba noon wonani yeyumi ko kaw gadduɗo puyɗo addemo gadduɗo ɗayɗo addemo ayani sa baba nani baba daju baba ana heewi haalani baba mi dejjat sukkonen baba ɓaade kay koye mon mi dejjat min kay ndehe min ndehe min foftade komi borat ha min noon kaw so ari mamin andin kaw jeeya galle o an gandinami kaw jeeya galle o ko min jeeyi galle o sa jaaɓi ko mbiyanmami o fala kala taw kaw yamirma ane kaw fof nde on lawol neɗɗo furta nde min ha joni nde mi daña taw ana min mi sillan foftani taw de ana sillan min ko ɓeydi taw aha mi sellani sallay kono noon mamada jini baba min kay taw baba rek haala rek baba fofto ma yi gondude mon mayat maade ajjina ɗum gondude mon maade ajjina ɗum wona ajjini ɗum so ka wari joni inchallah mami andi ɗum so wona ɗum baba de heewi haala baba ade baba de heewi haala daju mi jaaɓi heewi haala mi jaaɓi ko kaw yewimi wona an ko kaw simi kaw yewimi inchallah noon hami arta kada haala rek haala jamma haala subaha baba min kay taw baba rek haala rek hami arta so Allah jaaɓi somi arti so Allah jaaɓi mami hollu kaw anani kañum jeeya gallo ko min jeeyi gallo bonde ma nene noon mami hollu andude taw ka bonnede an gello nde mamade lefti kam ɗum danimi ɗo uppu en ga defgolel ngal wawa ɗum de haalnimi uppude sampu ko referade hen ɗo noddanino